Mabgal jama'atul izalatul bidiya wa ikamatus sunna lisal jos les ardungal Sheikh Sani Haya Jingir be gaddani gwamnajo diwal Bauchi hinnere teddinki bije maide ya dikko mako Hajiya Hauwa e bade gwamnati diwal Bauchi. Sheikh Sani Haya Jingir moyi bawo liloyki mum okki gam yiki dum wara e tana mako moyi hanko ma mo wawata jodaki gam yiki ko woni yeso mako dustake wadi mo ummoyi be koyde mako mo wara gam yiki mo hinni gwamnajo on moyi dole mo wara mo hinna gwamnajo on gam ira kuude de mo wadani be gam hambe e jonde be mabgal mabbe izalatul bidiya wa ikamatu sunna lisal jos wala ko be giata gwamnajo diwal Bauchi santa Bala Muhammad Abdul Kadir Kauran Bauchi bije tinare e irin kuude de be huwani be diga mo hanki be julirde jo'inki modibe garobe tafsiri wakkati sumayeru moyi amma watta mo wada ta'ziya mo hota ba sai ma mo wadi wazu seddam wazu dum bo kanyum wonta komai hula jomirawo hulki jomirawo kanyum wonta mawdum gameki hande to ya dikko Kauran Bauchi woni mo latake to enen ma la shakka en dow lawol e ragare ti gwamnati diwal Bauchi e do are Allahu lamido wallamo e dow tinare mako dum ardungal diwal Bauchi e jawabu mako gwamnajo diwal Bauchi Sanata Bala Muhammad Abdul Kadir Kauran Bauchi mo yetti modibbo on don to mo yi mo nani beldum warki mako gam denno ma e mo taski gam yiki mo yahay mo tawamo har sare mako amma tunda Allah wadi mo wari to hunde mo nani beldum majum masin. Bala Muhammad moyi denno ma wodi ko mo yidi mo yokkinana hanko ardido lesdi Sanata Bola Tinubu gam la shakka yimbe e don nana bone masin mo seka e mo der modibe be Bola Ahmed Tinubu nanta honande mudun to wolwanibe gannon useko hanko Sheikh Sani Haya Jingir mo yokkinana Tinubu ka hala gam yiki ummatoje don yara bone ga irin goddum taskaram dum wurtini pere dum taskaram dum bo goddum jihaji e be don e be der billa gam yiki be ngala koboje nastuki sai kawai ko dum okkibe. Sanata Bala Muhammad Abdul Kadir e ragare mo yetti modibbo on e tawaga mako e ummatoji mako garbe gam yiki be sani mo wade ya dikko mako e do'are nonno be ngariri jam jomirawo hora be jam. Ibrahim Muhammad Jungudo ko de Radio International diga Bauchi Nigeria. Muna godiya kwarai da gaske a madadin kaina da iyalanmu da ma al'ummar jihar Bauchi gaba daya da kuma gwamnatin Bauchi muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu mutum irinka kuma muna godiya maka muna alfahari da shugabanci da kake yi na wucewa gaba kan hidima wa Allah subhanahu wata'ala.